walla bo tawa yake feere ɗon woyta ɗe walla bo yake feere woytito moƴƴe man waɗa baɗe ngala yake feere yimɓe innata moƴƴe Allah ceniɗo sey to ɗe dilli kanjum woodi bandol ha arab en tun bandol man ɗo wiya hunde wondande kam ko nde yejjitande hunde nde wala kayre nden yimɓe innata a tan moƴƴere wondande nde yimɓe gondi ɗo tawa yimɓe andatande amma moƴƴere nde wala kayre nden yewtete yo ngam majum en ɗon gondi jotta be moƴƴere kayre wiyete moƴƴere ndiyam en gurtake no ha nangue ɓe guleeli ha lebbi lattiɗi caaliɗi yake on wala o jooɗe sam yaasi wulan nder wulan amma ɓaawo nde ɗum waɗi Allah ceniɗo wari jippini dow meɗen moƴƴere ngalɓere be woodgo mum be jalbititgo mum be woodgo hendu muɗum be lesdi bo ɗon wooɗi wakkatiyel jotta gonɗen her muɗum ɗo a tawan naskuji ɓiɓɓe adama en fuu ɗon deƴƴitiri be majum kanjum en getti Allah ceniɗo en getti Allah ceniɗo her moƴƴe muɗum yo derɗiraɓe be tobgo ndiyam be dergo ndiyam iga dow asama ɗo Allah ceniɗo ɗon enɗoro be ndiyam man jeyaɓe muɗum oɗon enɗoro be ndiyam man lesdi oɗon enɗoro be ndiyam man lattiɗum leɗɗe be dabbaji ngam majum Allah ceniɗo o wi ha moƴƴe ndiyam man ɗe o waɗata her ɓiɓɓe adama en ɗo o wi alam tara anna allaha anzala min as-sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhtarra Allah ceniɗo o ɗum jippina dow asama ndiyam to jippiniɗo be sababu jippingo ndiyam man ɗo lesdi man ɗo ndi pandi warta haako to tabo wurta ha meɗen ɗo dillagal yaasi wuro aya lesdi man pat warta haako yitere saftata yigo ɗum ko waɗi bo sababu man jippingo ndiyam iga Allah ceniɗo yo moƴƴere ndiyam ɗo ɗum moƴƴere Allah ceniɗo jippini dow meɗen yo moƴƴere man bo ɗon daña moƴƴe ɗuɗɗe ko laranigal maslaha jeyaɓe ɓe Allah ceniɗo tagi ngam majum moƴƴe man ɗo moƴƴere ndiyam ɗo wala ko hutindirta be maare sey yettugo Allah ceniɗo be woɗitingo mo her dewal e noon bo bey waɗango mo kanko tan wiyete deweteɗo ngam majum Allah ceniɗo nde limti moƴƴe jippingo ndiyam ɗo o holli haaje maako ɗume ɓawato jippin ndiyam ha suratul baqara nde Allah ceniɗo limti kuuje ɗe o waɗi o limti nder man o wi wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum Allah ceniɗo mi jippini iga dow asama ndiyam man ɗo wari wurtini ɓendalloje man o latti ɗum riskuji her moɗon onon lattiɓe jeyaɓe am amma ko marmi haaje hunde woore tan kanjum tomnanmi ndiyam ɗo na mere Allah ceniɗo fala taj'alu lillahi andada tata ndewe tana Allah ceniɗo ndiyam ɗo jippoɗo haaje majam her jeyaɓe kam yimɓe goɗitina Allah ceniɗo ndewamo tan e noon tokko annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo feere muɗum yo ndiyam toɓanɗam ɗo wala dabare ɓi adamajo watta her ton ha ɗam toɓa wiya mi waɗi kaza hande ha ndiyam toɓa wala ɗum fuu Allah ceniɗo on waddata ɗum Allah ceniɗo waddata duule man e kanko on bo sankititta ndiyam man o tomna ɗam her nokkure nde o yiɗi fuu e to yiɗi bo ndiyam man o waɗan ɗam ɗo ɗam kaɗɗam to ɗam toɓi en mbawatano yargo ɗam amma ɓe enɗam maako ɓe hinna e maako ɓe jeyaɓe maako o waɗi ndiyam man to ɗam toɓi ɗo ɗam belɗam kanjum Allah ceniɗo finditini en foti o waɗa ndiyam man kaɗɗam en mbawata yargo ɗam ha suratul waqi'a o wi afaraytumul ma alladi tashrabun antum anzaltumuhu am nahnu almunzilun o wi law nasha'u la ja'alnahu ujajan o yon giɓe ndiyam ɗam jaroton ɗo na Allah ceniɗo mi jippini ɗam her rulde her duule ɗam waɗa ɗam jippo her moɗon jaron ɗam amma bo to mi yiɗino bo mi waɗan ɗam kaɗɗam on mbawata yargo ɗam amma be hikma am be enɗam am miɗo waɗa ndiyam man belɗam on mbawan yargode ɗon fu ɗum hikmaji ɗi Allah ceniɗo waɗani en ngal jiha ndiyam man e a tawan ha nokkuje ɗuɗɗe Allah ceniɗo sifi ndiyam toɓanɗam ɗo be barka hunde barkantere bana ndiyam o sifi ndiyam man ɗum hunde senande ɓi adama o sifi ndiyam man ɗum ngendam ɗam ɓi adama wurdata be muɗum to ndiyam man wala ɓi adamajo wawata wurgo gamajo Allah ceniɗo wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka min jippiniga dow asana men ndiyam barka ɗon her majam nder barkaji majam a hotan hunde famarde ni aawa hunde man to ndiyam man toɓo e nde wara nde ɗuuɗa en ɗon giya ha meɗ yimɓe ko agoda ɗiɗi agoda tati agoda nayyi ɓawaɗon o dasa buhuje ko waɗi ndiyam man barkante jam ja gaɗa hunde famarde hakke Allah ceniɗo waɗi barka her majam ɗo kuuje jur ɗam wurtinane hunde ɗe ɗe wurnete lebbi jeego jeɗɗi walla hake feere lebbi sappo e ɗiɗi fu ɗum barka latti ɗum ndiyam man kanjum Allah ceniɗo wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka ndiyam man ɗo barka ɗon her majam e noon nder sifaji ndiyam man a senorto be majam bo a senorto be ndiyam toɓanɗam iga dow asama baaliɗam ha lesdi ɗo ɓi adamajo julɗo senorto be majam ngam majo Allah cenɗoyi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura
min jippini ga dow asama ndiyam ceniɗam foti cenoroɗa be majam senuye lattiɗo mawɗo be pamaro fuɗo fu nder barkaji lattiɗum ndiyam man yo gam himmiɗinago ndiyam man ɓi adamajo wawata wurgo to ndiyam man wala kanjum ha nokkure ndiyam wala yimɓe mbawata joɗago to ndiyam dayake yimɓe mbawata joɗago kanjum kala yimɓeji fu ɗaɓɓita ha nokkuje ndiyam woni her muɗum gam majo Allah cendoyi qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gawran faman ya'tikum bima'in ma'in ndiyam ɗam giɗon ɗo to ɗam warti ɗam hersi wala ndiyam her nokkure moye waddanta o ndiyam man bi mana al istifham lin nafi wala gaddowo ndiyam man sey Allah ceni ɗo waddata ɗam yo derraɓe ndiyam jippago ndiyam ɗo ɗon holla dargal pamaran bo her jippago ndiyam ɗo na ɗam ɗo toɓa mere en mbinane ka ha ndewen Allah ceni ɗo ko waɗi on tobnanta en ndiyam man ɗo e ɗiɗaɓol bo ko waɗi ndiyam man jippoto ndiyam man ɗo ɗon holla en dargal ɗo ɗon gam ha jippago ndiyam man ɗo woɗi dargal pamaral holli en fa holla en dargal mangal bo tammi waroygo Allah cendo ha deftere mako wa min ayatihi annaka tara al arda khashi'a fa idha anzalna 'alayha al ma'a ihtazzat wa rabat qul inna alladhi ahyaha la muhyi al mauta innahu 'ala kulli shay'in qadir Allah cendo nder ayaje mako lattiɗe mawɗe o jippina ndiyam e yeso ndiyam man jippoɗo lesdi man ɗon no yoori kan wala ko woni her maari ɗum kare noon tawa ɗum pat ɗum ɗo yoori en ɗon giya ɗum ha meɗen ɗo to ceeɗu waɗi ɓaawo ceeɗu babe goɗɗe feere kam mbiya wala ko meɗi futgo her maaje waɗo Allah cenɗo to o jippini ndiyam o yetna lesdi go to ndi yeeɗi ɓaawa ɗon ko fuɗata fuɗa her maari huɗoji ko awete her maari fuɗa ɓaawɗo Allah cenɗo geeɗitinɗo lesdi ɓaawo ndi maayi her lebbi lattiɗi limlimnuɗi ndiyam to ɓayno her muɗum ɗo nden kam mayɗo bo to walake her hawrire muɗum o wawan yeɗitingo ɗum kanko Allah ceni ɗo yani ka o nandini lesdi yeeɗa be ndiyam latti ɗum puɗirle ƴummoɗo noon mayɗo bo Allah cenɗo tammi yeɗitingo ɗum ɓaawo mayde muɗum kanjum modiɓe mbi yeɗi tobnugo ndiyam man ɗo ɗum hollugo alama pamaro ha alama dargal lattiɗo ma pindijo yo derraɓe to ndiyam ɗon toɓa ɗo woodi nediji ɗi diina waddi sakkoma jotten ɗon caka sak duumol tum ñalɗe ɗiɗi tati ndiyam toɓan woodi nediji ɗi saria waɗi ɓi adamajo julɗo tongoroɓe maji to duumol man ɗon waɗa banni nder nediwol aranol modi ɓe cappini en ɓe mbi aran kam ɓi adamajo julɗo lencita ndiyam man her Allah ceni tata wiya kay hitande hikka ɗo no mallumen wiɓe ndiyam toɓan mallumen wiɓe marwa ilan walla kaza yimɓe ɗo ɗuɗɗina jahili en ɗon gewta banni mallumjo anda ko suuɗi Allah ceni ɗo toon andi ko suuɗi e kanko bo jippinta ndiyam man wala goɗɗo nastata gal jiha jippingo ndiyam gal jiha ko larani Allah ceni ɗo to ɗam toɓi ma ɗan lencita her Allah ceni ta ɗan lencita ɗam her koode walla bo goɗɗo ya kay iga min gi horre ka zare ɗo hikka min andi ndiyam waɗan kaza ɗo kam fu ɗum kuje lattiɗe kuje jahiliya biyadamajo julɗo kam fama ndiyam man Allah jippinta ɗam kañum on watta ɗam dedeno ɗam foti man e kañum on haɗata ɗam gal jiya dow asama man to yiɗi e migdar dedeno ɗam jipporto man kanko on andi ɗam jippoto ko waɗi bo gawdi hadise ol wari annabi hadis zayd khalidul juhani o ñandere wonde feere annabijo sallllahu alih wa sallam juldi be amin subaha woodi ñekkoyel ni waɗi jemma man min juldi be annabijo sallllahu alih wa sallam subaha ha nokkure wiyetede hudaybiya saabojo man ɗo yewta en ɓawde annabijo silmino e annabijo huccidi dow yimɓe annabijo wiyata ɓe Allah ceniɗo wiyam hande ɗo weeti her jeyaɓe yam nuɗɗinɗo yam be kufraniɗo yam ɓawɗon annabijo fistani ɓe ɗum wi biiɗo ndiyam ɗam toɓi be moƴƴere Allah ceniɗo be enɗam maako o nuɗɗiniyam e biɗo ndiyam ɗam toɓi horre ka zare waɗi ndiyam man toɓi walla ngam min giyay horre ka zare ɗo balɗe kaza kanjum jippini ndiyam man annabijo yi kanko man ɗo o hufrani moƴƴere Allah ceni ɗo waɗi dow maako yo ngam majum modiɓɓe ko ha hadisewol ɗo ndiyam man no ɗam toɓri fuu yimɓe lencita ɗam her Allah ceni ɗo tata lencita ɗam her tagadi ngam kanko on jippinta ɗam kanko on firlititto her majam ɗo nediyol aɗa noon nder nediji to ndiyam ɗon toɓa nediyol ɗiɗaɓol ndiyam man to ɗon toɓa goɗɗo ɗuɗɗina wigo duwa allahumma sayyiban nafi'an Allah wandiyam ɗo ɗum ndiyam lattiɗam nafojam yake feere ndiyam toɓan wara torra ɓiɓɓe adama kañum to goɗɗo yi ndiyam man ɗo toɓa goɗɗo ɗuɗɗina wigo duwa allahumma ij'alha sayyiban nafi'a Allah wandiyam man ɗo ɗam nafojam ɓiɓɓe adama en fitlama ha Aisha annabijo sallllahu alih wa sallam to yi ndiyam ɗo toɓa o waɗa duwa kaɗo e allahumma ij'alha sayyiban nafi'a allahumma sayyiban nafi'an o wiyata yo hadisol non bo imamul boukhari be muslim pildingol yono kadi bo nder nediji to ndiyam ji ɗon toɓa banni ɓiyadamajo ɗuɗɗina torago Allah ceniɗo wakkati ndiyam man toɓata gawdi hadiseji ngari du'a jaboto wakkati to ndiyam ɗo toɓa annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi hadisol non bo imam hakim fillingol imamul albani hassanningol annabijo wi wakkatiji ɗiɗi du'a lortatake nder wakkatiji man annabijo wi aran kam indan nida to noddinowo ɗon noddina
hakkunde noddinago be darnago du'a lortatake bawɗo annabi joyi wa inda nuzulil matar to ndiyam ɗo jippo ndiyam ɗo toɓa ngam yake on fu ɓe ɗon deƴƴi ha nokkure woore yo wakkatel man ɗo ɗuɗɗina torago Allah cenɗo jabante du'a maɗa ɗo bo nder nediji to ndiyam man ɗo toɓa imamu shafi o wi wallahi mi hunjake tana goto nder modiɓɓe am lattake no ɗon no toro to ndiyam ɗo toɓa Allah cenɗo bo ɗon jabanoɓe du'ayeje maɓɓe wakkati tobgo ndiyam e ɗon kadi bo nder nediji man to ndiyam mon ɗuuɗi wa bilire man tokkidiri yimɓe kulita ilan waɗa woodi du'ayere waɗetede goɗɗo ɗuɗɗina wigo allahumma hawalayna wala alayna Allah wandiyam man gal bangeje amin sera amin tata waddo amin ɗam ilna min ɓawaɗo annabijo ɗo ɓesda allahumma ala rikami wa zarab wa butunil awdiya wa manabitil ashjar bana waɗi a hadiseji cahiɗi iga annabijo sallllahu alayhi wa sallam e noon nder nediji to ndiyam man ɗo toɓa to goɗɗo o nani sawtu latti ɗum diggali walla felmago masalan ɗo bo o wiya allahumma la taktulna bi gadabik wala tahlikna bi adabik wa afina qabla dhalik ɗum ɗo bo goɗɗo ɗuɗɗina wigo ɗum yake feere ndiyam wardan be keni warda be diggali warda yake feere be felmagoji ha mbaroya yimɓe yake feere walla mbara dabbaji yo kanjum bo to goɗɗo yi alama man ɗuɗɗina wigo allah am tata nattin min be latti ɗum tikkere ma e allah am tata halku min be yangadama e allah am hisnu min ɗum e allah am ittu ɗum her amin yo ɗum ɗo bo ɓi adamajo ɗuɗɗina her majo yo accu ɓaawo nediji limtuɗen to ndiyam ɗo toɓa ɗo e woodi leediji goɗɗi feere bo walla woodi kuuje lattiɗe kiita saria ɗon maho dow tobgo ndiyam kuuje ɗuɗɗe saria waɗi kuuje goɗɗe feere ɗon maho to ndiyam toɓi nder man waɗgo jam'u to ndiyam tawi ɗum ɗon waɗe jam'u woodi kiita saria ɗon mahe dow tobgo ndiyam man kanjum wiyete hawtugo hakkunde juule to ndiyam man toɓi waabilire man ɗuuɗi walla bo nde ɗon tokkotiri nde haɗan yimɓe loroyago her SAI ɗo bo saria waɗi yimɓe jam'a her julurde nde juuli her muɗum man to lattake ɓe mbawata lorago ɓe jam'an hakkunde mangariba be SAI to lattake woodi torra to ɓe jam'ay masalan ndiyam man ta'ay walla bo ɗum sabbibini peewol catugol walla noy an kam sababuji jam'u man gaɗi bana modi ɓe limti to sababu man waɗi jam'u bo waɗete to ndiyam toɓol e noon a jam'ete hakkunde zura be asiri be sababu latti ɗum ndiyam man e kanjum man bo to lattake jam'u man bo hebbidini sarɗiji ɓe mbawata lorago her julurde man ndiyam man bo ɗam ɗuuɗi ɗo kam yimɓe jam'an to sababu man waɗi amma to lattake sababu jam'i waɗay ndiyam man lattiɗam ɗam pamaram ɗo ka yimɓe juulan bana wakkati juulata man nga Allah ceni ɗo wi inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta joɗɗitina wakkatiji man baɗi ngayi e ɗon kadi bo nder kiitaji lattiɗum ndiyam toɓanɗam ɗo ndiyamji lattiɗi baaliɗi dow buuyi ɗi yimɓe tawitoto ngara juulurde masalan goɗɗo o nangina ngarɗam maako o timmini o wari o nasti ndiyam man o saali loope memimo walla woodi ko memimo her ndiyam man ɗum ɗo bo ɗum lattake ɗum hunde somde loope ɗum kuuje lattiɗe ceniɗe goɗɗo warata o nasti nder ndiyam o wurtake o nanguɗo ngarɗam timmiɗiɗɗam o yahami nangito la ndiyam jippiɗam iga dow asama man iga herɗa waaliman ɗo ɗam ceniɗam sey to lattake haɗa waaliman coɓe ɗen her ɗon a seki walla bo a yi coɓe ɗon her ton wari memi toggore ma ɗo kam a ittan coɓe man puɗɗa julgo ngalla cewɗi wa anzalna minas samai ma an tahura yo derraɓe ndiyam toɓandam ɗum mari fa'idaji loroto dow ɓiɓɓe adama en nder fayidaji goɗɗi feere ko waɗi ndiyam toɓata e limtuɓe ha nane mbiɗen aran kam gam ha ɓi adamajo rewa Allah ceniɗo feere muɗum kanjum Allah ceniɗo tobnata ndiyam kanjum Allah ceniɗo nde limti fayida tobnugo ndiyam ha suratul bakara en boluɓe nane Allah ceniɗo fala tajalu lillahi andada ni kan ndiyam ɗo toɓa ɗo ɓesda tawhidi ma ndewa Allah ceniɗo tan ta tawakkalna dow buudejo ma ta tawakkalna dow gumejo ma e tata ɓil hunde ha ɓandu ma mbiya hunde man nafan tata curnoɗa mbiya aɗo wurto hokkete sa ala tomnuɗo ndiyam ñamni dabbaji yarni leɗɗe yarnima an bo a nafutari be majam ɗo o wakkalna dow mako o heete ko ɗume ngam majo Allah cen o man yatawakkal ala llah fa huwa hasbu ɗo wiyete sababu fayidawol ararol ko waɗi Allah ceni ɗo jippinta ndiyam Allah cen ɗo jumli ɗum ha suratul bakara o wi fala tajalu lillahi andada fayida ɗiɗaɓa ko waɗi Allah cen ɗo jippinta ndiyam ngam yarnugo jeyaɓe ɓe latti ɗum dabbaji e noon bo ngam feetingo risque uji ɗo bo Allah cen ɗo jippina ndiyam ngam majum ngam ndiyam ɗon riskina yimɓe jur en ɗon giya goɗɗo waɗa babal pamaral ni o nanga o awa hunde man to rimi ɓawa ɗon o heɓata ceeɗe ɓe majum yo ɗo bo ɗum lattake sababu ko waɗi Allah ceni ɗo jippinta ndiyam man ha ɓiɓɓe adama en gurda ɓe majam e noon bo ha diska keɓa gurda dow lesdi man ɓe latti ɗum jawdi ɓe ɗon jogui ndiyam man waddanan ɓe jawdi yo derraɓe dammuɗum man kam ɓiɓɓe adama en getta Allah ceni ɗo dow latti ɗum moƴƴere nde gonduɗen kanjum wiyete moƴƴere ndiyam e noon bo lencita nde hen Allah ceni ɗo gaɗa kañum on waddinde e noon yettugo Allah ceni ɗo ko ɗo wara gal laabi jur yettugo mo ɓe ɗemgal
yettugo mo be kuuɗe yettugo mo be rewugo mo ngam majum annabijo sallllahu alayhi wa sallama solni sahabojo wi tora Allah cenɗo nde juulɗa fuu Allah cenɗo longina yettugo mo ngam yettugo ɗum hunde teddunde sey to Allah cenɗo fooɗi bi adama ngam ba biɗen nane moƴƴe feere ɗon amma tawa goɗɗo andititta ɗum moƴƴere kanjum annabijo wiyata mu'az la tada'anna dubura kulli salah allahumma inni ala dhikrika wa shukrika tata accu to a juuli fu Allah wallitam dow innugoma ɓe yettugoma yo ngam majum enen bo en ɗon getta Allah cenɗo dow moƴƴe waɗi dow meɗen Allah cenɗo ɓesdan en moƴƴe man e ɗon bo waɗan en ndiyam man dam barkante jam waɗa amu man ɗum boɗɗo waɗa hitande man nde welde nde wonde Allah ittu ɓillaji gonduɗen en muɗum ɗo wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al 'azima al jalila yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamukum